ko sanga waktuji sappo e ɗiɗi ñalawma ɗin camion ji 82 naati Bamako ko kononkoɓe dental leyɗele AS nduusi o sete ha yetti to o fano ɗin camion ji kuɓɓam dogi ko ina abbo e kilométre uji ujunere e temede nayyi ummade ñamay haade majji yettade Bamako. Moussa Alassane Diallo jagorɗo Mali kalfinaɗo kuɓɓam e jeygu haali e dow inde laamu faddewu ngu foof gam hollude weltare makko caggal nde o jarni hoorejo leydi Niger o andini wonde ina laaɓi wonde ɗi camion ji kuɓɓam ma momtu yogue e gonɗi cafra yogue e caɗele e biyol jagorɗo oɗon ngal ballal ina firdina jokkodiral leyɗele ASD kono noon kadi ma ɓeydu sembinde ngal ɗon jokkodiral. joɗaniɗo Niger noon to Mali woni Abdou Adamou andini wonde Niger koko yoɓi ñamade nde Mali ñamlunoɓe saaha dental leyɗe CEDEAO fawno kuule woni jukkoje e dow ɗum ɗo e dow mabɓe ɗum wonno ko caggal nde kononkoɓe liiɓi laamu Mohamed Bazoum sikki ala noon ngal ballal Niger faadi e Mali ɓeydat jokkodiral ɗeɗon leyɗe ɗiɗi.